Haray mi salmini on musidɓe, haray min kala ari relevugol défi mo Matu on waɗi on kanko e Billo Lasko e équipe team Lasko on fof, Karamoko Bofo, ainsi de suite. Ok. Min mi sansa mo seeɗa. Bintu no wulla fii himo banta, ɓay himo ñaami bantu. Neene Bintu no banti Bintu fii Bintu no ñaami bantu. Ben Bintu no banti neene Bintu fii Bintu no ñaami bantu. Soro Bintu no banti ben Bintu fii ben Bintu no banti neene Bintu fii neene Bintu no banti Bintu fii Bintu no ñaami bantu. Maama Soro Bintu no banti Soro Bintu fii Soro Bintu no banti ben Bintu fii ben Bintu no banti neene Bintu fii neene Bintu no banti Bintu ɓay Bintu no ñaami bantu. Manta Soro Bintu no banti Maama Soro Bintu fii Maama Soro Bintu no banti ben Bintu fii ben Bintu no banti neene Bintu fii neene Bintu no banti Bintu fii Bintu no ñaami bantu. Ok, jon haray Billo Lasko, Big Soul, kala faalaɗo Karamoko Bofo, haray min kadi mi lansi on défi ɗon. Ɓeyde, naaka Soro to, waɗe Maama Soro, Matta Soro, watton ɗon famille on fof. Ndaara. Donc, haray ko ndo wonno fii histoire Bintu on, ko o wullata fii himo banta, ɓay himo ñaami bantu. Ko Matu yaltini challenge on. Haray joni lan jenti ton. Matu, haray lan habbi de 1 à 10. Ko honɗum wiɗon? Hatta so waawi ɓeydoto ton koto amen ɗon Bagada Wonson, kanko e haalaaji makko ɓeya ɗin ɗa. Wata piiji ɗi, ma, ɓay ko ma piiji ɗi wonta piiji. Awa haray ko Bintu bantano fii himo ñaami bantu. Ko ɗum wonno yewtere men ɗen hannde.